أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم sakira ibaniraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu e mi yiɗi mi nodda ardu e meɗen ɓe fulɓe wato ƙungiyaje ɗe fulɓe woodi daga go'o ha yaago keme ɗiɗi lutti seɗɗa nder ƙungiyaje ɗe fulɓe woodi dan Allah e mi yiɗi mi ƴama shin ɗume woni nafu e ƙungiyaje ɗe ɗe majje pat ni no ɗum waɗirta fulɓe himɓe seɗɗa goni e gurto e bolwa ɓen wonɓe gurto e bolwa ɓe gala huna ɓe poti shin toye ƙungiyaji fulɓe goni pat ƙungiyare hemre guda imma capanɗe nayi capanɗe noye capanɗe jewenayi ma ɓe rijista ɗum woodi shin to lawoya en fulɓe goni shin enen fulɓe ngala lawoya en ɗume woni kuugal maɓɓe ɗume woni kuugal moɗon ko garta darnuɗum pulaku ko garta balliron fulɓe ɗum bone ɗum fulɓe gon nder muɗum ɗum damuwaji ko aybeje ko bone ɗum yimɓe gon nder muɗum ɗum torraji ni no fulɓe goni barire ɗum waraɓe nder ladde ɗum nangaɓe woɓɓe ton maɓɓi ɓe ga'anayi kowa komi woɓɓe ton jarama kotu wala darantoɗo ɗum i gonga maɓɓe amma ɓe gala darantoɗo ɓe shin ga Allah to lawya en fulɓe jahi shin toyno laamiɓe fulɓe jahi pullo Najeriya soyayi komi modiɓe mawɓe pat yimɓe fulɓe laamiɓe mawɓe pat yimɓe fulɓe ɗan siyasaji mawɓe ɓe pat ɓe humaɓe seɗɗa woni hanaɓe fulɓe shin ko woni kuugal maɓɓe ɓe humaɓe ko watta ɓe gurtoyta ko ɓe kajana pulaku ko watta ɓe gurtoyta ko ɓe bolwa ɗum ko ɗum wanta fulɓe ko watta ɓe gueta ɗum ɗala fulɓe ɓe aduɓe docce ay hanaɓe calor non way ɗum ñaɗantaɓe ɓe kaɗɗene ɓe bonni inde fulɓe to gam majjum emi nodda e ƙungiyaji fulɓe e arduɓe fulɓe pat maɓɓe e lawya en ɓe fulɓe pat ɓe gurto joni woni wakkati maɓɓe to e ɗan jaridaji fulɓe ko ɓe gurtatako ɓe piya e jarida ra ko ɗum wanta fulɓe bandiraɓe maɓɓe to e batare ɓe to e yewtaɓe nder social media to ɓe jahi ɓe maɓɓe ko watta ɓe gurtatako ɓe gewta ra ko ɗum wanta fulɓe fulɓe barama baranama fulɓe nangama fulɓe kaɓɓama fulɓe gala wala ira bone mana ɗum wanayi ɗum amma a nanay wala gurtotaɗo wolwa ko woni hulay to ta huli ni ta huli nangego ni a hisata mayde ta huli mayde mani a hisatane ta huli huko kuluɗani wala ko hisata wala ko ɗum ɗalta wa'ugo lare ɗe ɗe bariji hu fulɓe jaaje goɗo malan alarene e cukel pamarel kowa ɓe ɗalta to ɓe ummake ngam majjum to lawya en ɓe fulɓe shin enen fulɓe en ngala lawya en ƙungiyaje ɗe ɗe goduɗen kusan 190 ko de ƙungiyare dade wadde lawyaje guda ɓe humaɓe to yiyete joni lawya 190 ɓe jaha ɓe darano himɓe yiye ɗum heɓa ɗum majum hettinaki ɗume woni nafu e maɓɓe ɗume woni gollal maɓɓe ɗume woni aiki maɓɓe to gam majjum wallahi ko gurtoɗon gaɗon ko hani ko kuma iɗon gi'a oɗon nana jonde sirede maje sanora o Allah jomirawo walla julnan walla pulaku hawta ko'e meɗen ɓeydana en enɗan ɓeydana en barki pullo e andira semtene pullo e andira dimaku pullo e andira neɗɗaku pullo e andira gonga pullo andiraka fu aybe goɗo pullo geto pat wala mo tawta bonɗo sayni bona waddejo yimmajjun jama'are assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh